Bismillah. Assalamu aleykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Musidɓe fulɓe tedduɓe, fullaaɓe barke, on calminaama, on njuuraama, on njettaama, on manaama. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, en ngarti hannde kadi jokkitde yeewtere men e winndannde faatunde Ndikkiri Joom Moolo, mo kese mum kadi kiiɗɗe mum haaleede. Ɗum noon, o fuɗɗorinooma ñande adana nde, en janngiino ko faati e Hammadi mo taanum bewni haa bewre mum yawti keerol. Hammadi jiɗɗo naalankaagu, nde taaniiko maayi noon, bammakko yiɗi heɓɓitaade mo, rokki mo, taƴani mo hoore baali, nawi mo. Nde taƴani mo hoore baali nde, wi mo yo wattu aynoyde. Nde wattu aynoyde nde, omo wondi e sehil makko gooto ne wiyee Yerel, eɓe ngaynide baali. E ɗum ɗoon, nde ɗum ɓenni nde, heen kamɓe oɗo Yerel ko ngejam, yiɗata tan ko gollinde Hammadi, e Hammadi kañum ne kadi yiɗata ko gollinde Yerel. Ɗum noon en njanngiino ɗum ɗoon ñanndeete, e no ɓe mbaddi, no Hammadi e Yerel mbaddi. Ɗum noon, nde ɓe ngayni waɗdude nde, ɓe kaɓi en, ɓe ndugdi, ɓe gooto fof huɗi goɗɗo o. Nde ɓennunoo noon, ɗum noon hannde Hammadi yehi faati tumbam wuro, jooɗii ina yima, ina liita liital mum. Ewa, ɗum noon puɗɗoɗen, bismillah. Ɗoon tan o sooynii seernaaɓe tato ina ngara, ina njogii asaale lella. Eɓe njiɗi feccude kono ɓe ngalaa laɓi. Eɓe ngara haa ɓe cooynii Hammadi ina jooɗii e fooɓre lekki ina liita. Ɓe mbii, "Eyyoo, Allah fooftinii en, gaynaako nana jooɗii tawta emo jogii laɓi." Ɓe ngari haa ɓe njottii, ɓe calmini mo. "Ɓiɗɗo, jam ñalli?" Hammadi wi, "Yo on nguur cellon." Seernaaɓe ɓe naamnii mo, "Aɗa jogii laɓi, peccanaa min nguu teew?" O wi, "Mbiɗo jogii, jiɗɗon ko peccugol Allah walla ko peccugol yimɓe?" Ɓe njali, ɓe mbii, "Aan koy ka hastaan koy. Aɗa anndi kay min njiɗi ko peccugol Allah." O ummii, o laggi laɓi makko haa ki weli. O taƴi e teew hee kettel tokosel, o totti gooto e seernaaɓe ɓee. O jaggi ko heddii e teew hee ko, o totti ɗiɗaɓo o. Hammadi wi tataɓo o, "Baaba, rew e maɓɓe aɗa ñaagoo. So ɓe njaɓii, ɓe ndokku ma heen." Ɗoon tan seernaaɓe laawi. "Suka, ko ɗee golle ngoni? Min mbii ko yaa feccu min haa fota rip." Hammadi wi, "Wanaa mbiiɗon ko feccere Allah, ko nii o feccirta tagoore makko. Hokka o, haɗa o, hebbinana o, haɗa o hay cellal mum. Kono so tawii ko peccugol yimɓe, fonndete haa fota. Hay gooto jaɓataa ɗaweede walla ɓureede." Ɓe mbii, "Jooni feccu min peccugol yimɓe." O fecci ɓe, o fonndi haa foti. Ɓe njehi, hawri e Yerel arii, yii peccugol Hammadi ngol. O wii, "Giƴam, a wonaa Allah dey, kono a feccii ɓe peccugol makko. Ko nii tigi o feccirta tagoore makko. Ƴeew tan giƴam ngalu ngo arɗo ciilal mboondi jogii ngu, tawde hay kanko o anndaa no jawdi makko ndi foti, tawde kala e jawdi wuro ko ina fina, daroroo koyɗe nayi, emo jogii heen 100. Kono ƴeew tan Sammba Mboondi no wayi waasde, tawde alaa fof ko jeyani hoore makko. So a yaɓɓii focco e galle makko, tawat ko gertogal goɗɗo yehi toon." Eɓe njeewta haa ɓe cooynii Kumbayel yummum Hammadi. Ina ara, ina jayloo haa o yottii. O wii, "Hammadam, bone ko baɗɗo. Gullotooɗo arii jooni wii, kaaw Aamadu maayii, mbiɗa yaha janayse." Hammadi wii, "Fooftin hoore maa, ko ɓuri ɗum bonde waɗii gaay. Sabu baalel caygel ngel sonngaama hannde." Ɗoon tan doŋngal Kumbayel saami. O wii, "Ko jooni kaalɗaa bone." O suumi junngo e hunuko, O fawi wonngo ngo e ɓernde, o deƴƴi ko juuti, o wiyi, "Mbiɗa anndi ko o kabaaru bonɗo nofuru am ndu seratnoo ɗee balɗe fof." Hammadi wiyi, "Miin nde njiimi ko jonngol." Hammadi wiyi, "Miin nde njiimi jonkol ngel baalel, mi ronku nanngude hooram, kippiimi e maggel, ngoymi tan haa hooram nde muusi." Kumboyel wiyi, "Hammadam, a wayaani hakke ma. So o kabaaru bonɗo yettiima baam ma, kulmi ko woto jokkitaade e paawngal makko hee, kono tan Alla ko moƴƴo. Njaɓren Alla, woto simmito heen." O wiyi, "Ñawu waalii e o kabaaru haa metti." Hammadi wiyi, "Alla ko moƴƴo, kono mi anndaa fof ko tagi ɗee kulle puuyɗe, fowru e boyi e mbaroodi." Yerel wiyi, "Tagi ɗe ko waasde jogaade ndammiri. Ñawu waali e ɗee inɗe. Woto sowtu ɗee inɗe jooni ñalawma. Jawdi ina sarii e ladde." Kumboyel wiyi, "Alaa ɓikkon am, lesɗinee daaɗe walla ngoppon kaa haala, sabu seernaaɓe ɓee ina mbiya Joomiraaɗo ina nana kala ko haalaa, sabu nokku fof embo ɗoon jooɗii. Hay ñawu waali e o kabaaru haa metti. So maayde ngel baalel tawnoomi ko wuro, mi dawataano hannde. Kono tan mi ɓennii ko mi cuniiɗo no feewi e maayde kaaw Aamadu e maayde ngel baalel." O renndini donngel makko, o ɓenni embo duki yaha. Hammadi e Yerel njooɗii ina njeewta haa ɓooyi. Hammadi wiyi, "Yerel, yitere am nde wojjaani. Yerel, yitere am nde wojjaani." Yerel wiyi, "Ene wojji kay." Hammadi wiyi, "Nde muusaani." Yerel wiyi, "Ko anndinta mi so yitere ma muusii, ko miin anndata." Hammadi wiyi, "Ñaw, ko anndin ma ende wojji ko, ronkataa anndinde ma so ena muusa. Ko muusi kay, jiiɗo fof ina anndi, ko ɓowlude reedu tan ngonduɗaa. Ko ɗum haɗi cehilaagal men dey welde." Yerel wiyi, "Aan ko haɗ ma anndude so ende muusa, tawde ko yitere ma?" Hammadi wiyi, "Hono nganndirat-mi, mi yiyaani nde? A yerii kam daaroggal." Eɓe nduka haa ɓe cooynii, Sammba Kumbayel ina ara. O ari haa o ɓadii Hammadi, haa o ɓadii. Hammadi wiyi, "Haa, ciilal Sammba, wela jibinde, wela miññude. Mbiɗa taƴorii ngoo mooso ko kabaaru belɗo addi. Hol ko ñalli wuro?" Sammba wiyi, "Neene yahii janayse kaaw Aamadu, baaba sellaani, ko o jiimaaɗo. O ñalli ko tuutde, maa kama en yahnooɓe saaynoyinaade jaaƴe, ngartii keɓaani debbo, ina piyaa toon haa nanndi e wiru ɓursaaku." Hammadi wiyi, "Ko oo kabaaru bonɗo woni. Woowi dey ko saaynoyinooɓe ngartii keɓaani debbo, kono piyee kadi, ɗum dey woni dañaani dañoraa." Yerel wiyi Hammadi, "Woto heño, muño haa Sammba jokkita haala mum. Hol mo ɓe kaɓi?" Sammba wiyi, "Ɓe kaɓi ko e Galo miñum Birom. Ɓe mbiyi ɓe ngar, ɓe tombii Pennda Saajo ɗo weendu ɗo haa o ari, ɓe caaynii mbo, emo wulla, hawri e Galo ina oorna baali mum. O nani gulaali ɗi, o dogi, o faaboyii, o tawi ko sehilaaɓe jaaƴe ngari saaynaade ƴamaaɗo mawniiko. O haɓi e maɓɓe, o fii sori haa suumti, o fii maa kam haa watti moosde. Paate e Buulo noon, ɓe kaalaani ko waɗi ɓe, kono ɓe ngarti ko eɓe palaa e dow pucci." Hammadi wiyi, "Wooroo Sammba, ko aan boni ko habrata. Neɗɗo ina habra yimɓe o bone? Woowi kay ko mbiyaa hoɓɓe ngarii wuro, kono wonaa ɗii kabaruuji taƴooji tekteki. Sammba wiyi, hoɓɓe, hoɓɓe kay ngarii wuro haa keewi. Hammadi wiyi, ko ɗum woni kabaaru. Mbar ko rewɓe? Sammba wiyi, ko seernaaɓe askooɓe baali. Yerel e Hammadi cuumi juuɗe e kunuɗe, ɓe mbiyi, a haalii ko boni. Ko addi ɓe jooni? Sammba wiyi, muñee haa mi joofna kabaaru am, kabaruuji am ɗii. Hammadi laawi wiyi, alaa Sammba, yonii, min njiɗaa nande ko heddii koo. A warii min e kabaruuji maa mettuɗi. Yerel wiyi, alaa Hammadi, woppu o haala, yaama keɓen heen kabaaru belɗo tuftoroɗen. Hammadi wiyi, e ngol, so o haalii tan, o wiyat ko wuro ngoo ñalli ko sumde, ɗum noon o waasa haalde ɓuri. Yerel wiyi, haal Sammba yummam, haal Sammboyam. Yerel wiyi, haal Sammboyam. Sammba wiyi, ko ngaranmi ɗo jooni ko, mi hawri e yimɓe dadiiɓe ina naata wuro ngo. Hammadi wiyi, a yii de ko mbinomaami. Yerel wiyi, kooni Sammba a haalii ko boni. Tedda paɗe yoɓe yooma en ngarii wuro. Tedda paɗe yoɓe yooma en ngarii wuro. Sammba wiyi, keɗoɗee, ena heddii kabaaru gooto mawɗo. Ɓe mbiyi ɓe njiɗaa, ɓe calii nande ko heddii koo. Ɓe njehi, ɓe ngoppi mo ɗoon. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama kadi haa winndan men wonde, inchallah, haa gongol, inchallah.